bandiraɓe sehilaɓe min calmini on lawol gongol min juuri on dendagal heɗiyankoɓe AITS TV salminama juurama ina wayno en garti kadi en gartidi gam yidde tigui simtande bandiraɓe dendagal gueɗe bannode to to jum elli on natini e nder yimɓe gam namdade ɗumen kañumen holno jiiri batu ngu e ko nandi hen ɗum noon haade mi rokkudema konngol e jatto régie mbiyanmi yoɓe tinnoɓe dokkenno élément gonɗo toon kadi bandiraɓe mbawa famde tigui caggal batu ngu caggal jewtere nde holko yimɓeɓe kañumen tawtaraɓe hol jande ɓe dokki hen fuutankoɓe fuuta ɓamtare min calmini on min juurima on eɗen gandi hande wonno ñalawma meɗen gadana ko fate batu meɗen batu kuptidindu machallah alhamdoulillahi Allah hokki meɗen sosde batu bureau meɗen joni noon eɗen kuccodiri ɗo en e baban miijoji e baban puɗɗuɗo miijoji o koye makko kuccodirɗen ɗo joni joni o haalani men inde makko e yettode makko e miijo ngo holno arde makko bisimilla on jarama AITS TV et toute la presse commune wonno président COPIP e manda am COPIP hande haaɗi e fedde Fouta développement sosama officiellement et hande ñande le 5 janvier 2018 et no mbiɗa ni wonde haala kan heewi seeɗa e wonde fedde nde ko hande sosa fedde nde noon miijama walla woni ɗo ko juuti ma won duuɓi kewɗi kono noon ko hande woni officiellement soseede e mi weltima kadi no feewi wonde ɓe mbaɗi consensus ɓe mbaɗi kawral saabu ko ɗum ɗon woni principe texte uji Fouta développement consensus d'abord sinon dans le cas échéant vote et on ne souhaite pas aller au vote. On a souhaité aller en consensus et Dieu merci, mais en badi consensus. Et nous avons posté fof non de manière générale, ay wadi halaji et à la fin ko dum don wallata kadi fedde yo wad halaji ha got fo yalta hen mijo modum kono à la fin en kawri en badi consensus en choisi conseil d'administration international mo badami horejo et conseil walla de bureau exécutif international Fouta développement hono président Cheikh Sadibou Tandia e goto fof kadi e membre uji modum e bureau ji modum min jetti on no fewi min jetti presque kadi e darde modum ha arti non e AITS TV e et toutes les radios qui ont vraiment participé à la réussite de cette première journée des activités de l'Assemblée générale de Fouta développement. Et ko non tigi rigui mawɗo Kane min beltima no fewi e ɗiɗo duuɓi tati hol yiyandema e ngoɗo bureau sosago hande won musidɗam goto biyeteɗo Farba Seck kanko woni coordinateur Fouta Dev Bénin o wi min joni min e Cheikh Sadibou attention président ɗo hitande min dokki on so tawi on liggay komin heɓtoɓe min mbi eyyi par ce que min jeeya komin ardinaɓe hunde nde ganduɗa ɗe komin resdaɓe so Allah jaaɓi minenne ko janggo woni premier journée amen e wonde officiel janggo e hoore mum so tawi liggey ari pour nawrude fedde nde yesso komin poti wadde ko janggo min puɗɗoto ɗum so Allah jaaɓi inchallah ɗum noon ken tampuɓe mi ɗaccuma poftoyoɗa yo Allah hoybin dongal ngal ha hoya tigui rigui ɗum noon joni miɗi fayi e hoorejo meɗen hono Tandia ɗum noon ya jogoro jaam aɗa andi dongal ngal ene teddi an goto a wawa rondade ɗum holko paɗɗa e fuutankoɓe e holko fuutankoɓe poti fadde e ma eyyi a jarama bandiraɓe debbo e caggal ko président Mansour haali ko no Farba wini tan enen en ngala sursi ko à partir de demain Fouta Dev no foti an kadi huccide ko liggey ko e Fouta Dev ko fedde gonga le bureau exécutif foti liggade kono bureau si woni ko commission ngaji chaque commission no foti liggade liggey mum parce que enen fof ndendata pour mbawa wadde ko mbaɗɗen président tan wawa rondade fof hay section président fof wawa ronde fof sagantuma section ngaji parce que Fouta international ko section ngaji mbaɗa ñaagui les membres des commissions yoɓe gara e jente président ballot ɗum pour liggade Fouta parce que hande Fouta ne sohli ɗum so taw consensus ni waɗama comme hande ni vraiment ɗum ko belamma et ça doit continuer ɗum ça doit continuer
yenana min soto Foutankoɓe nanodiri ils peuvent arriver à développer le foot. Je suis sûr de ça. Ils peuvent aller à développer ce foot là. À moins d'ici 3 ans on verra au moins parce que on devra me hante en 6 mois God devra me to on est 2 projets en 1 an dans 2 lieux différents. Donc c'est les questions que je les pose à vous. Nji ngandi ko gongo umminamen wona halde. Donc on est important pour nous. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بنيراد دبو الله جارم وأردي فو موديت الله موديت فوتان كوبي أربي نوتادي ودو نيالاوما فوتان كوبي نيالاوما بامتاري فوت نيالاوما مو بيبي فوتا jarani ɗumen hunde fof ha jettini oɗo ñalawma mi fuɗɗoro e président Mansour Kane min ko nanmi Fouta Dev ko nduɗo lewru waɗimi hitande fawde balɗe 5 ko nanmi Fouta Dev hitande balɗe 5 mbaɗmi Fouta Dev ɗi tawmi hen ko mawniraɓe tawmi hen ko ɓiɓɓe tawmi hen ko miñiraɓe tawmi hen ko wanniraɓe rewɓe tawmi hen ko mawdaɓe rewɓe kono ko dariɓe ɓamtare Fouta mi rokka yeru e Mansour mo Allah fecci ngoɗo miijo o addani ngo Foutankoɓe a meeɗa nande hunuko makko ko min addi miijo ngoɗo ala min aɗa wawi nande am min komi Fouta Defanke mi wini kono Mansour a nanta e hunuko mo min addi miijo Fouta Def wallahi ko hen jeeya ko dondiɗen ko mawni ko fedde nde ganduɗa rendinde haqqillaji potani jangde fotani ɗalle gona gotum ngaluji wona gotum donc mi yetti hen Sall Mamadou Bocara e o président Harouna Ba président section Hollande e wondiɓe muɗum fof e ko wayno Alassane Yero Ndiaye en sappo e 2 section hay goto mi ɗaccani goto hen fof darima waɗi hen gueɗal mum kono noon morceau spécial banimen debbo Fatimata Gaye ko pamɗo dental wawa ɓamtade gaga rewɓe e sukaɓe hollimin hen laaɓi ala e saago rewɓe te tenti waɗi hen preuve aji laaɓi ko heddi hande mboɗo yetti Allah Foutankoɓe meeɗa wadde hunde ko ɓamtata Fouta waɗa e Fouta heewi waɗe ko Dakar walla waɗi e Nouakchott walla waɗi e États-Unis ɓe jolotono avion ngaji ɓe gara ɗo mbiya wala min mbaɗi min gayni min gari ko waɗandi on kono hande ara ko e Fouta Foutankoɓe kalana ko yiiɗi waɗede Foutankoɓe kolla ko adda kolla namda jiyanɗe mumen e miijoji mumen faami kadi ko woni Fouta développement noon ari ko ɓamtare Fouta kono ari kadi ko fewnude en ɗam Fouta mi haala seeɗa e safarore ko re jaam safalɓe mbawa ɗumde bon aouzu billahi mina cheytani rajim baɗi اليوم جينا هون والله بارح جينا هون جمعية فوتا ديفلوبمون جاي قاع تقدم فوتا يا غاي جاي مدلي صلح تصلح شعب فوتا بشعب فوت خوت تجبر صار خلاي من سدود لأسرة بيان تجبر بيان لأسرة فلاي ولا فاي لأسرة بيان معناه أنه خوت سيالتهم خوت يتعاونوا إلى البر يا واللي مشوا فوت الديفلوبمون بدي الناس يديروا للرسم ما هو قبلية ولا للغة ولا لإنساني فوت التقدم لفوت ولاد فوتا كاملين مصابين اللي ما يطيلين ملي ما نقدر نوقفوا نقول فوتا سنغال وفوتا موريتانيا لا فوتا لولاد فوتا كاملين قبلي وسهلي واحد فيه شاكرين مولي دولتنا دولة موريتانيا شاكرين دولة السنغال شاكرين مولي دشرة اليوم وأمجة اليوم والشعب اليوم بداية مواطنين جزا الله خيرا بكم يا قوم شاكرين يا تلفزيون ولاد موريتانيا قابلين مالهم وحيوانهم وعرقة نوعهم قالوا أنه لابد ليشاركوا ما تقدمت فوتا جزاك الله خيرا منهم من عند كبيرهم ملل القسة
إلى منادم تالي منهم جزا الله خيرا بي شكدينا نقول لكم كن جزا الله خيرا بي يا ربي صح يعود صبح يعود خطأ إلى ريزو سوسيو يعود قاع إيماج يطلع إلى ساتليت يعود هتقاد إلى صلاة يعود راي في إلى تلفزيون هاي أخوكم سي حميد محمد weltana tan oɗo gorko soldat Fouta Devangue Sagat dariɗo jamma e ñalawma heppani haaɓani ene gollana Fouta men so heɓama ɗo henen Allah e darde makko ene sertinana hen ɗum Fouta Devankoɓe foof wonɓe site uji WhatsApp fof kande gandi site uji ɗi foof ñande fof omo contrôle omo ƴeewa ko yaata hen kala hen ko rewani lawol o daro e fewnude ɗum en mbiyanmo seydi Sy yo Allah sellin sembina ko Fouta Devangue convaincu yo Allah hebbino hono makko en ko hollude weltare tan e siftinde Foutankoɓe ko ari ɗo ko foof ndendi weltare nde saabu en dañi bureau men darima ɗum noon en jetti hen Allah eɗen ñaago Allah tan nde puɗɗotoɗen golle so hay soko janggo subaka ni so Allah findini en kene ɓamta Fouta men sikki ala Fouta ene sohli ɗum kadi ko hunde hanno nden ɗanade en mbi noon alhamdulillahi rabbil alamin haade bureau men darima en jetti hen Allah enen foof e tampude ko ari ɗo ko foof hoppi hajuji e hammuji Fouta ne jari ɗum ɗum noon yo Allah hokku ɓerɗe men hawrude gon gotum gollanen Fouta men batten haqqille kadi toujours ko heewi wiyede ko jakoroɗen e doole men ɗaminoɗen kadi e golle men e balle men e miijoji men e kadi Fouta men ene suddi ko heewi ko wawi suurde en so ƴeewi ɗi laddeji ko tilfoto e ɓesguji men ladde hanani wonɓe caggal leydi ɓe ko ɓamti ko enen eɗen mbawi ɓamtorade hono noon ɗum noon tinnoɗen garen kadi e keewal garden e doole nodden bandiraɓe men ɓe garano gara tawtende Fouta Dev ganden ko enen mbawi ɓamtude Fouta men ɗum noon yo Allah wallu on calminama on juurama on beltanama on hen AID TV golle mon jooɗi peewi on mbiyama jokke golle yo Allah sellin doole eyyi min mbiyetemi ko Harouna Bangu jiyami ko wuuro men to wiyete Ɗalla e Gorgol jooɗimi noon ko Hollande min woni président Fouta Dev Hollande donc koye inde Hollande naaɓe garmi ɗo hande e ne wayno ko Hollande naaɓe foof kadi goni ɗo e sara moɗon ndende moon kadi weltare noon mi salmini on mi juurima on mi salmini bandiraɓe kadi ɓe dañano arde e section ji goɗɗi hay so wona Hollande tan sikkala hewɓe jiiɗino arde kono mataw newaki neɗɗo noon fewjat ko Allah gaynata e ndende mabɓe kamɓe fof weltare sikki ala soɓe nani kadi bureau ngo darima maɓe belto no fewi ɗum noon on calminama on juurama mawni meɗen kaye meɗen jinnamen hono Dia Mouhtar ɗummiɗo ha to Espagne ari ɗo e jumgonde masinitoro gam notitade e réunion ngo Fouta Dev waɗata joni joni ma en namdomo holi golle gollade ɗe wono yiiɗi ɗum eko feewe gollede janggo e ɓaw janggo holno foti lengorade en foti yarude donc eɗen foof ƴeewen so tawi omo wawi jubbande en seeɗa beɗen kam mbiɗen haala ɗum wawaɗo gonno ɗo jubbande men seeɗa tan enen e bandiraɓe fof mbawi fodde hen hakkille Dia Mouhtar bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala nabil karim rabbi ashrah sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli wardi fof mboɗo salmina équipe AID TV mboɗo jarno on mboɗo salmina Malal Samba Guisse votre chef d' équipe mboɗo salmina on onon arɓe ɗo henne ɓe mboɗo félicité on e kadi mboɗo yiiɗi précise dennagal ko waɗa ɗo en matiére de communication vous avez la mention spéciale wonde Fouta Dev ene jogui hen satisfaction mawɗo bon ko yogiti maintenant e namdal ngal namdiɗa ɗo ngal bon hono no jiiruɗon ni hande Fouta ƴetti dawal kesal yaɓɓi jaɓɓal kesal wonko kewi hande Fouta ko minen e duuɓi amen kam min teskitaki Fuurankoɓe rendude e nokku mbiya wonde minen hande emin ndenda emin nawra Fouta yeeso e fawade e doole Fuurankoɓe e gandal Fuurankoɓe e bawal Fuurankoɓe e pellital Fuurankoɓe ɗum kam minen teskoyaji amen ko hande fuɗɗi ɗum noon ene wayno hande Fuurankoɓe mbaɗi assemblée mon général hono batu mumen patam lamu toɗɗima ardotoɓe e nder duuɓi tati ardotoɓe ɓe keeɓi laawol mumen holko poti gollade nder duuɓi tati ɗi tawi kadi ne waɗi nandiral yimɓe foof ala woote ala poɗodiral ala hay caɗele wote yimɓe fof ne gondi e weltare ene gondi e fewnitare ene wayno hande kam
e oɗo saaha ko kewi hande ko meeɗa kewde nder Fouta kam e teskuyaji yimɓe tawmi ko ƴettude congé ene wawi wasde huppitinde ko jiɗmi wadde ko mi taj contrat am mo jogui contrat de travail mi taj contrat o par ce que hulde so tawi mi ƴetti congé baru ngu ene wawi ɓenninede gongol walla ne wawi reportede mi wasa hawrude hen ɗum noon tan tajmi contrat am hankkadi pellimmi jooɗade haade baru ngu waɗa foof Allah waɗi baru ngu waɗano ko le 24 haytina waɗa no goɗɗo lawol ni kadi so tawi waɗanoma kadi gongol e min komi jooɗi ɗo tan hande baru ngu waɗi foof saabu min fuurankagal ngal e golle Fouta ɓurdimi contrat mo joguimo saabu ko Fouta min komi fuuranki komi ɓi fuuranki koye nder Fouta mawnimi koye jibinami koye hunde foof ene jarnimi e Fouta ene jarnimi hen tajji contrat am mi ara mi tawtore ɗum donc koye ndiɗon mbaadi garmi kadi koye ndiɗon mbaadi tawmi yimɓe hewɓe ne goni heureusement wona min tan goto ndeke jogui ngal pellital won umiɓe États-Unis won umiɓe Belgique won umiɓe Canada won umiɓe France taw taƴi biyeji mumen tan unique makko pour ɗum no taƴirmi biyam noon won yimɓe ɓe ganduɗa ɓeɗo ko biyeji mumen ko bonnoɗi golto lawol kadi taƴi biyeji goɗɗi donc gandon Fouta ene mawni hande Foutankoɓe donc je félicite vraiment ɓeɗon foof kadi je félicite encore une fois no baatu ngu no yaari ni je me félicite no baatu ngu no yaari ni e yimɓe dennagal arɓe hen ɓe et surtout onon tokkiriɓe communication ɓe e yimɓe kadi pôle de communication adduɓe baatu ngu ha ɗon ɗum noon mboɗo ñaago Allah tan ko yimɓe toɗɗaɓe ɓe yo Allah moƴƴin lawol mabɓe kadi gande wona jogade poste addanta neɗɗo liggade Fouta développement addanta neɗɗo liggade Fouta développement ko wonde Foutanki ko wawde liggade so tawi kamɓe waɗaɓe e nder bureau ji ɓe soɓe pelliti liggade yoɓe gaare amen ɓe namno min commune mbawi fof min mballu emin gandi yimɓe komin mawɓe min gandi yimɓe min liggima ɗo e leydi he min liggima à l'étranger kala ɗo damal ngal min mbawi softinmomi softan soɓe yoɓe gaara men min ñaguiɓe horoɓe kulmin kadi yoɓe mbaɗmin associé dendagal gueɗe mabɓe nous sommes à leur disposition je vous remercie moƴƴi Allah jarama jamour a jarama foye hajja Aissata jarama foye tilmamen feewi kada mbaɗi yettino feewi no feewi donc IDS TV wona hande tan ari e Fouta développement waɗi émission ngaji kewɗi waɗi vidéo ji kewɗi e nder Fouta e banggue Mauritanie e banggue Sénégal gam ɓamtade Fouta donc min belti hen min jetta personnel IDS TV foof directeur muɗum ha fayi e planton muɗum ala foof donc momin jejjiti so ɗo ɓenni kadi en jetti Allah en jetti kadi babiraɓe men e yimɓe sihiraɓe men e waliyaɓe men hande diŋuñu o yaari yesso Allah waɗi hen suturo poste uji ɗi fof kawrama kadi bureau exécutif o waɗama conseil d' administration waɗama kadi inchallah eɗen jogui Foutankoɓe fof yo naate fedde nde guilay quartier guilay cellule guilay point focal guilay leyɗele kalto Foutanke woni banggue Mauritanie banggue Sénégal diaspora eɗen ñaaka yo ara fedde nde ko fedde ɓamtare ko fodde jekkore endam eɗen jogui ndiyam eɗen jogui ngaalu eɗen jogui leydi eɗen jogui waalo eɗen jogui beyi e baali e nayyi ala fof ko manquiri en donc il faut yimɓe ƴeewa wallodirde e famodirde e jokkodirde gam Fouta men ɓamto inchallahu rabbi kadi ardiɓe ko waɗa hande ko guilay conseil d' administration international ha bureau exécutif international o donc eɗen jogui hen jorto moƴƴo ko Foutankoɓe foof ma nawta hen ma mbaɗa hen juuɗe e poos ma mbaɗe donc jungga e fandu mi ballodira mata Fouta men ɓamto gam yidde ɓamtude guilay usine aji ɗi guilay formation ngaji ɗi technicien ji ɗi kala ko cukalɗen taw ko Foutankoɓe mbaɗanten kala ko cukalɗen taw ko enen liggonta koye men hay goto wallata en so wona kadi enen e doole men kadi mballotiren kadi gouvernement ji Mauritanie gouvernement ji Sénégal e kadi coopération international guilay ambassade uji gonɗe e Mauritanie gonɓe e Sénégal guilay ONG ji enen fof ala fof ko jiwɗen sibo Allah e sibo Fouta sibo eɗen yiiɗi kadi tengtinde kadi ko fedde nde eɗen yiiɗi kadi leƴƴi ɗi fof gara hen saɗa kulle mum halpulaar mum jolfo mum capato mum séréer mum kala gonɗo e nder Fouta koɗɗo e Fouta ko Fouta dewi kañum jeeyi waɗede kañum jeeyi waɗa hen jungo mum kala investisseur yo Foutanke gonɗo diaspora gonɗo Mauritanie Sénégal en yiiɗi kadi adda projet mum waɗa hen jokkodire hen liggodire e sport ji Mauritanie naaɓe e Sénégal naaɓe gam Fouta men ɓamto kadi mi yefto kadi en jettino feewi Fouta donc IDS TV kadi eɗen jii eɗen windere nde foof yo Allah waɗande année 2018 année moƴƴo e jaam e cellal e kisal kadi e ɓamtare kadi projet ji Fouta développement inchallahu rabbi ma puɗɗo ɗo e mars eɗen jiiɗi vraiment wadde levée de fonds international mbaɗi coopérative ɗi balle kadi guurɗe balle formation ji ɗi mbaɗe kadi kala projet mo donkaɗo nawede kadi waɗe feete ha ummine ha darne ha Fouta foof yiyen hoore muɗum kadi eɗen ñaagui kadi Allah expert ji foof yo mbaɗa hen juuɗe mumen kadi haqqillaji mumen mbaɗa hen balla en par ce que kawi terrain he ɓe goni ɗum kadi ene yiiɗa ene moƴƴi donc mi yettino feewi donc IDS TV guila encore directeur mum général ha less ala foof kadi ene ñagano kadi ɓamtare inchallah ma Fouta développement waɗe kadi encore moƴƴere kadi ha IDS TV wona télé mawɗo kadi ande e nder aduna he
gondi ɗo e jinnaɗo meɗen hono Aissata Sall somi juumani gumine to Nouadhibou Dande Maayo kañum ne jeeya koye Fouta ma mbiyen Fouta développement o haalane réunion hannde ngo eno yiiri ɗum. mi salmini on bandiraɓe ASD TV naaɓe minen min notiti koye réunion baɗɗo juumo no mbiɗa ni tan min gummi ko Nouadhibou min woni présidente cellule Nouadhibou mboɗo arde responsable des femmes cellule mo Nouadhibou secrétaire général cellule mo Nouadhibou et chargé de communication mo cellule mo Nouadhibou min ngari noon koye notago noddago ngo saabu ɗum komin fuutankoɓe kadi minen kala ɗo Fouta inna emin jogui hen coftal kadi kala ɗo wiya Foutanke minen min daroto ɗon tan kadi ne jarani min hunde foof gonga ni to min gummi to no woɗɗi min mbaɗi ko des kilomètres et des kilomètres hakkude Nouadhibou Nouakchott tan 470 kilomètres min kalani ko heddi ko joni noon min ngari ko darade darde no bandiraɓe min fuurankoɓe darori min foof minenne min gara min daro sara mabɓe min mbaɗa koyamen min mbaɗi koyamen komin fuurankoɓe kadi Fouta jarani min hunde foof kala komin mbaɗani e Fouta développement tawata komin ngala walla min mbawa jawdi amen doole amen hakkilagal amen foof komin mbawi hen wadde fof so Allah jaaɓi min mbaɗa joni noon Allah waɗi hannde réunion waɗama kadi bureau ngo sosama yino yaade beele aɗa jogui seeɗa ko ligguɗa eyyi gonga bureau ngo sosama hannde gonga ni waɗi perguitte seeɗa kono ɗum fo e waade noon ko tubak wiyata ko tan un début est toujours difficile hunde so fuɗɗima tan alay saago waɗat caɗele kono ɗum fo e waade noon Allah rokki en hakkille rokki en ɓerɗe no mbawɗe no supportude ɗum ɗon foof ha Allah ɓennini ɗum e dow jaam mbiyete mbaweten tan ko yettude hen Allah eɗen jetta Allah eɗen jetta arnoɓe tawtorede batu ngu eɗen mbiya kadi yo Allah hokku en nandirde yo Allah hokku en fewjidde yo Allah hokku en waddude ko jiɗɗen wadde ko ha nawen Fouta ɗo jiɗɗen nawde ɗum ɗo kadi Fouta kadi ko enen tan mbawi darade nawen Fouta ɗo mbawɗen nawde ɗum ɗo hande développement di Fouta ko ɓiɗɗo Foutanke tan daroto développe Fouta par ce que sen paade goɗɗo en ɓooyi fadde e yimɓe woɗɓe en ji Fouta men développaki janggo so Allah jaaɓi somi jumani ko ñalawma ɗum e nder programme hol bellenmo mo joguiɗa eyyi mboɗo welti hen no fewi mboɗo welti hen par ce que so wiyama ñalawma rewɓe tan firti ko rewɓe ne mawnina e oɗon ñalawma kadi so rewɓe mawninama e oɗon ñalawma en tant que debbo min de mboɗo foti hen yitade hooram donc noon min ñagoto Allah tan kala komin jiiɗi wadde e nder on ɗon ñalawma yo Allah wallu min nomin mbaɗiri ɗum e nomin ɗowiri ɗen ɗon golle ha min daña hen komin jiiɗi ko min nawa ɗum tomin poti ɗum nawde ɗo moƴƴi Allah jarama on jarama Samba Fall eɗen gandi mbiɗa ko e arwonirde haala ma wonde ko adi foof alay saago guitten Foutankoɓe e yowitade beele onon bureau mono somi juumani ko duuɓi tati beele e nder duuɓi tati won eɓɓali ɗe joguiɗa won programme mo joguiɗa e caggal programme won projet ji ɗi joguiɗa ha so tawi a gollima ɗum ene wawi tigui rigui ittude Foutankoɓe e yowitade moni e mabɓe foof darono hoore mum moni e mabɓe fof liggono hoore mum eyyi wallahi to gonga ni ko waɗa koye duuɓi tati kono ɗum ɗo ko way kono no gartugal so woofima a finat suba goto tan jiya cofel ne yalta mais ko wofano ko nanɗon firti wona hande min puɗɗi ça fait depuis 2003 min goni koye sur le terrain réseau société civil guila Rosso ha Keydi ene gooti yiyande amen heddi ko rendinde Mauritanie Sénégal o waɗa réseau goto eɓɓade nde ne woodi sawde woni eɓɓade nde ko minen min jogui haqqille hande ko niveau tati niveau premier o ko ardi fof to banggue ñamde yarde ɗum woni sécurité alimentaire par ce que neɗɗo wawa développade tawa a ñamani a yarani donc holko ñamminta Foutankoɓe ko aw ñamminta Foutankoɓe ko ndema ñamminta Foutankoɓe gandal makko gaynaka ɗum ene wawi waɗede leyɗele mum ne goodi ndiyam mum ne woodi ressource mum ne goodi no mbimi ni ɗum woni le premier projet ɗum amin miiji ko ene wawi wonde deuxiéme chose ko ligginde yimɓeɓe taw ɓe joguitake e laamu ɓe joguitake e banggueji goɗɗi ɗum firti ko wiyete AGR activité génératrice de revenu ɗum noon firti ko alay saago waɗe des mutuelles waɗe des coopératives waɗe des associations de jeunes ɓe juɓɓine holno neɗɗo wawata ƴettude pré bancaire walla yaaha waɗa épargne ha wawa dañde kalis waɗa ko wiyete entreprise ɗum ko niveau 2 niveau 3 maintenant c'est le niveau ganduɗa hoorema famde état commune et société civile par ce que FoodDev ko ONG
international firti ko société civile alay sago min mbawa darnade on partenariat par ce que partenariat jeeya koye 8e objectif dans le cadre ganduɗa hoorema a faami des objectifs millénaires de développement firti ko faut on partenariat wata holno laamu darto waɗa ko foti wadde ko commune woni les municipalités en tant que organe de décentralisation mbawa ko tellinaka walla hatta mum ne tellina to banggue éducation santé holko foti wadde darade minen on jeeyɗi en tant que FOODDEF holko min mbawi darade min mbawa ɗum ɗo ɗum firti ko ces vision là ɗiɗo gueɗe tati firti e nder duuɓi tarɗi kam ene siiri kam way kono koko min nannguɓe poche heddi koko ɓeydi hen kono ɗeɗo gueɗe tati kam so Allah jaaɓi maɗe mbaɗe so Allah jaaɓi eyyi ko noon tigui rigui yo Allah wallit kadi loowa cellal ko wona ɗum ko a wiɗo joni so goƴaɗo yo Allah wurnam goƴetako yo Allah andinam eɗen gandi janggo ko ñalawma rewɓe kadi so to Fouta haala e ɓamtare mum fof rewɓe keɗota hen caggal kadi an ko an woni kalfinaɗo projet ji holko jogoneɗa rewɓe e ñalawma janggo holko mbajotoɗaɓe ha tigui rigui ɓe ballitma e golle powaɗe e dow maɗe eyyi ko ardi foof mi wi e nder ko kalmi ɗo ko joni il faut entendre ko wiyete thème transversal kala ko min mbawi wadde le genre l'environnement jeunesse ko thème transversal jeer hen kala projet bawɗo waɗede rewɓe participation rewɓe ƴewde environnement o e ƴewde gandarma jeunesse participation woni hen kono noon mi haali ɗo joni presque hunde il faut pamande ko nder hen ko wonno hanki ko natti firti wonno hanki ko debbo en fawi kala ko waɗete foof ko wiyete ko debbo yo fat ha gorko mum liggo ha daña walla ha ɗanno ha daña waɗan ɗum woni wutte mum woni wudere mum woni leeso mum woni ñamde mum yarde mum ɗum wi gadoro ittude par ce que debbo hande ene jogui darde foti darade en tant que aade guila e heptinede to banggue haqqeji guila e heptinede to banggue miijoji guila e heptinede ko wiyete participation amin jiɗi renforcer capacité ji rewɓe ha mbawa jogade on leadership mo ganduɗa hoorema janggo debbo ne wawi jogade wona so ɗo debbo daari gorko daari foof debbo daaro ɗon omo wawi wonde chef d' entreprise omo wawi wonde maire omo wawi wonde député omo wawi wonde ganduɗa hoorema ne wiyete ndemowo omo wawi wonde gaynako omo wawi wonde kadi ganduɗa hoorema ne wiyete leader économique leader politique donc pour minen hande force vive goɗɗo e nder fuuro ko jeunesse et femme ko noon tigui rigui Allah jarama ko noon ɗon pular wiyata sifonomi rewɓe ma kalna kam sukaɓe ma mi haalanma wuuro ma janggo ɗum noon yo Allah wallumen Allah jarama hoybina kadi dongal ngal ha hoya tigui rigui ha joni de eɗen daari ɗo henne eɗen gondi ɗo henne kadi e mawni meɗen hono Mettou Fall bisimilla ma goda ko kalanɗa bandiraɓe min mbiyetemi ko Fatimata Abdoulaye Fall mais ɓuuri lollude ko Fat Fall walla tuldenaɓe mbiyatami ko Mettou ɗum noon ko min woni coordinatrice cellule Bogué ko ɗum atu mawɗo sabu so neɗɗo sa anda ɗum ala ko mbawɗon jotodirde wawde walla mbala ko mbawɗon gollodirde kadi en même temps woni ɗo tan ko gossodiral miijoji hay goto arani ene andi hay goto kadi arani ene wawi sabu kala ko joguiɗa walla ko gadduɗa ma taw won ɓurɗomo ɗum wawde walla jogade ɗum waɗi minen toujours komin hettiɓe tan ko haalate ko foof sabu sa hettaki neɗɗo ko haalata ko a wawa dañde muɗum nafoore wadde minen komin hettiɓe kadi emin jogui weltare tigui rigui komin gari ɗo ko sabu janggo journée je rewɓe o so tawi waɗi minenne won part mo min jogui hen par ce que min ɗo gonmi ɗo yener komi coordinatrice ɗum ɗo coopérative goto ne wiye Hadiya Ba Bogué ɗo ene ari ne yiiɗi liggodirde minen rewɓe rapatrié je 30 femmes ɗo Houdallaye ɗo komin woni coordinatrice mabɓe min jetti 10 femmes transformatrice ɓe gaddini ɗumen moulin à mille emin jerwo cakri emin jerwo karaw emin jerwo lacciri emin jerwo gommu e aussi kadi emin ƴetta gawri kadi min una ɗum e machine e min mbaɗa mbusuji condi emin jeeya ɗum wuuro ngo ɗum ko 10 femmes jeeyi ɗum ne wonde bureau mumen yaadi hen ne jogui présidente ne jogui secrétaire général ne jogui trésoriére ene waɗi kadi 10 femmes kadi ɓeɗon dañi kadi formation gaddanama kadi 10 machine à coudre ko kamɓe fof gonde centre goto o hennene kamɓene kadi eɓen jogui juɓude mabɓe kadi eɓe liggo aussi kadi min jogui kadi 10 femmes teinturière kañumenne kadi mbaɗama formation gaddanama matériel mumen fof ha timmi jaar ko jeeya goba melfeji mumen jeeya daña hen haalisaji mumen kañumenne kadi nana daari ene liggo hayɗo garmi ɗo ni mbeɗa addi melfeji mabɓe ɗiɗi
so tawi no ni ne hewnoma min gaddu hen ko heewi kadi min so tawi min gandi exposition ndi wodi par ce que min wonko min jogui ko min badi transformé mami addinɓe an mi hollaɓe kadi aussi minenne kadi min goni koye darade kadi min jiiɗi toujours yoɓe mballu rewɓe par ce que neɗɗo so janggani haydara ala ko wawi yencinde ko ardi fo d' abord yo rewɓe ɓe mbalde des centres d' alphabétisation ɓe jangguine haaɓe mbawa yiide jeese mabɓe ɓe mbaɗane des formations sur la gestion et aussi kadi bureau ji ɗi kadi aussi il faut ɓe formé ɗum ɓe ganda wonde holko kala neɗɗo rôle mo totta e nder bureau holɗo rôle mo ɗo fuɗɗi holɗo haaɗi par ce que ari yaɗo joni président taw ne ƴetti rôle secrétaire général walla ne ƴetti rôle ɗum ɗo ene te commissaire au compte taw so tawino kanko waɗama formation haw andi holko woni rôle makko ene wawi walludemo e nder golle makko ɗum ɗon fof kadi ko caɗele rewɓe ɓe saaha foof yimɓeɓe yennene ene buɓodira e nder bureau ji taw neɗɗo anda kanko ɗo pouvoir makko o fuɗɗi ɗo haaɗi ɗo goɗɗo ko ɗon fuɗɗi ɗum no kadi emin jiiɗi ɗum toujours rewɓe fuura ko jiɗɓe liggade saabu joni so tawi a wi wonde développement sa haali développement alay saago kaala ndema so jii leyɗele Europe ɗi ene daɗi meɗen ko kamɓe ɓuuri wawde jogade ndema par ce que so tawi neɗɗo joni waɗata ndema ƴetta ɗum ɗo ene ko par exemple joni tomate sa awi ɗum joni ɗo gawɗa ɗo ene taw ko jaune tempéré woni ma ƴetta enene ɗum ɗoji machine aji ha mbaɗa ɗum ha wawa wonde ɗum ɗo nguleki ki enene pour ha tamate ɗe mbawa ɓendude ɗum ɗo enen en gonda ko ɗum par ce que eɗen jogui leydi eɗen jogui nangue eɗen jogui ndiyam wadde ndekete enen ndema ɓuuri wonde ɗo favorable kono noon nde wonno yimɓeɓe ene gamima walla taw koɓe yoɓitiɓe ha ɓurti walla taw kamɓe ɓe cuwa finande ɗum ɗum waɗi eɗen jogui leydi kono ken heyɗuɓe kono sinno hande ɗum ko européen ji joguino ɗum hande ko super puissance jomumen kalate ɗum ko kadi yimɓeɓe yo mbatto hakkillaji mumen gartir hakkillaji mumen e wawde wadde ndemaji ɗi kadi kamɓe rewɓeɓe toujours kadi yoɓe balle kadi e liberté wawde yaade wonde hono ɗeɗo dente saabu addanta ni joom tan ko affaire kadi debbo kadi aussi toujours ɗomo yaha yo nayade ndimagu makko o anda kadi kanko vraiment o yarani tan omo yaama waɗa ko welimo walla mo haala ko welimo non yo yaa o yaade responsabilité makko o yaade timmede makko o yaade neɗɗagal makko o yaade needi makko o yaade timmede makko taw janggo jiiɗo makko foof ene hokkama exemple par ce que oɗo ko debbo kaari ko ni way ko ni way ko ni way kono so tawi jomum yeehi won gueɗe ɗe ne waɗa janggo e jaam hay rewɓe yahannoɓe ene daña nafoore ne garta e galleji ɗi so ɓooyi tan so worɓe ɓe battinande ɓe debbo kaari ne waɗa ɗum a min noon dekete wadde so debbo mo o yeehi waɗata kono debbo kaari o waɗini ɗum noon kadi ene bonna image uji rewɓe kadi debbo fof yo won responsable yo timmin hoore mum yo wadde neɗɗagal mum ha timma aussi yo worɓe ɓe dokkuɓe liberté saabu woni liberté o ko neɗɗo foof ene jogui jojjande e jogade cellal jogui jojjande jogade jangde ene woyi janggude ene jogui jojjande e ñamlede kalis ene jogui jojjande hokkede leydi ɗum ɗo foof rewɓe ɓen jogui nde ɗon jojjande so tawi joni min mi ari leydi ne woodi won kalis Allah rokki kam mbeɗa yiiɗi wadde guesa hoto yimɓe ɓe jiiram par ce que komi debbo tan mi totteraki non hande métier ko rewɓe worɓe fof jeeyi ɗum mbiɗen ko parité kadi parité o wona ko worɓe rewɓe e worɓe ne poti to batte diine ala ɓe potata abadan saabu ko l'islam lelniri noon kono to batte gollal walla gonka ko toon woni ko yimɓe ɓe jiiɗi yoɓe pam parité o ha toon haalate wadde so tawi joom gallam woni ɗo ene jogui guesa ne hokka leydi min somi ari mbeɗa jogui hattan wawde remde min ne leydi yomi rokke terrain hoɗo ɗo joom gallam mo rokkirani mi rema saabu ko juuɗe ɗiɗi coɗodirtade laaɓa sa yi debbo e gorko Allah ne waddi ɗumen goto foof ko kañum compléte keddiɗo o so tawi debbo ari gorko arani yahata so gorko tan goto yahata debbo arani wadde yahata ɗum noon wadde ko complémentarité woni ɗon wadde neɗɗo foof ene foti andude holko won ko rewɓe ɓe jahata ko wona fijirde yoɓe dokke liberté ji mabɓe ɓe dokke ɗum ɗo liberté d' expression ɓe jogui droit wadde association ngaji ɓe jogui droit wadde ɗum ɗo hennene notoyade e pelle guila ɗo ha caggal leydi ɗum noon foof ko yidde ñagade tan rewɓe ɓe wonkoɓe liggoro wonkoɓe goni par ce que so debbo jooɗima e galle nafani ko gorko tan yaata so ɓooyima yi galle o waɗat tan ma won ko laaƴi ɗon kono so tawi gorko ne dawane radda debbo ne dawa radda on galle toujours ko galle ɓurɗo wonata ɗum noon eɗen ñaagui ko waɗa ko yo Allah fewnani e ɗum kadi ko haalete ko yo Allah rokku en nande ɗum kadi dewren ɗum no poɗɗen rewrude wassalamu on jarama machallah Allah jarama Seydi Fall assalamu aleykum bandiraɓe fuutankoɓe assalamu aleykum bandiraɓe Fouta devankoɓe o ko sohna Mari Pam ene jeeya wurane wiye Dondu en ari ɗo hande noon e Jum tawtoyede batu meɗen kuftidingu e caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam en jarnima joom sababu hono Mansour Kane mo Allah totti miijo ngo tellini miijo ngo e bandum men fuutankoɓe en jarnima kadi bandiraɓe fuutankoɓe kadi yantuɓe hen gorko hen e debbo ari walludemo beele no miijo ngo layiri
hande noon ɗo e Ndioum adduno en ko programme biyeteɗo assemblée générale en mbaɗi ñalawma o gasi e dow jaam ñallama hen kadi fof ne jaari hen tampere kadi Allah jarni par ce que gasi e dow peewal no yiɗirano ni ko noon Fouta Devankoɓe ɓe mbaɗiri janggo noon inchallah enen payi kadi e ñalawma rewɓe journée des femmes ganduɗa programme baɗɗo riche ene waɗe janggo inchallah ɓawo janggo hade min gara e reboisement inchallahu rabbi ɗum noon min mbi on yo Allah won ballo mbaɗa yetta Allah e fartange keɓaɗo hande o heewi to yimɓeɓe nanotiri dañani yidirde hande noon ne jettimi tan nane ñaɓɓodirmi e bandam men Foutankoɓe tan e sigilabam Fouta Devankoɓe ɓe ganduɗa ko nanalla tan wonno hakkude amen e hakkude am e mabɓe mbimi hayso AG o haaɗiɗo ɗo min de min sohna Mari Pam mi weltima saabu anda tan gillini hakkude amen minen ko hande ko émotion forte min mbaɗɗo ressentir nde moni amen foof yi goɗɗo heddi ko noon enen mbasiyo koye men tan ko Fouta ummini en hay goto men ummaki ƴewde inde hay goto men ummaki tan fewnude wuuro mum tan walla fewnude galle bamum ummini en ko Fouta rewa e worgo ɗum noon kadi hande ñalawma o holliri moni kala oppiɗo nanguno waɗi Fouta o dow muɗum ɗum de wadde hande holliri hay goto hoore mum tan umminani ɗum noon mbaɗa sikki ni Fouta Devankoɓe ne gandi ko jinmi ko yo Allah hokki en kadi ɓeydude tinnare surtout e diŋre men ɗe surtout e jewte hakkude men kadi inchallah mbaɗa andi sen jalti hen han kadi ko jokkere endam nde ɓeydoto jokkere endam nde ɗo wonno mais ma ɓeydo kadi. Assalamu aleykum min calmini moon min juurima moon ko min Mariam Wane mbiɗa jeeya to Mbumba chargé du com maaro han kadi kam bureau yani han kadi proviseur fudde Sénégal mbiɗa wonde e sohna Mari Pam vraiment mbiɗa welti e wondude makko e dardade makko mi nanano mi yimo o wiya dema ko ɗon degg mais gisna ko vraiment j'ai aimé de la rencontrer, j'ai aimé de la voir, j'ai aimé d'être avec elle parce que aɗa andi WhatsApp uji ene kawni des fois WhatsApp uji moye lolu des fois yeyi neɗɗo anda ɗum mais j'ai trouvé c'est une femme formidable accueillante et ouverte. Donc min jetta kadi no Mari Pam wini Foutangue fof min jetta président Mansour Kane et l'ensemble du bureau COPIP. Je suis devant moi président Tandian, président du Fouta Dev International et tous les gens sont là et secrétaire général Mahmoud Bokar. Mi salmina président Idrissa Ndiaye. Je loue le dépassement des Fouta Devanké, no debbo werni Fouta Devankaise. Il faut en andi ce qui nous anime c'est Fouta. On a Maria, on a Mari Pam, Fouta Bouni, on place Fouta au-dessus de nous, au-dessus de ce que nous voulons. Nous voulons le développement du Fouta, donc on est sur cette voie. Donc salmina yettude Mari Pam, vraiment nous yini weltim anondire makko. Parce que je me dis que la relation humaine elle est toujours importante. Parce que gandal ko liki dañal. ɗo e nder Ndioum donde masinator ko hande tigui rigui ɓe guinni fedde nde ko hande kadi ɓe coosi bureau mabɓe no hannirta ni no fotirta ni ala hen ko daɗa ala hen ko ƴefta ɗum noon en mbi tan bureau kesso Fouta développement yo jogoro jaam yo teddedi ndi kadi hoyɓe e dow koye mabɓe inchallah ɗum noon Foutankoɓe onon foof oɗon nodda e keewal wonɓe bureau ɓe ko ardorde tan limore fuɗɗorto ko goho kono ittata heddiɓe fof nani hen ɗum noon mi salmini on mi juurima on to caméra wonno toon ko Babalas to karallagal towgal e kakidigal wonno toon ko tigui rigui ko hono moɗo men moɗo Malal Samba Guissé wonno ɗo e micro he ko Aissata Mamadou Diallo en kadi hirde nde waɗi tigui rigui fartangue ɗum ɗo ko woni ɗo ko ñebbe woni ɗo hede debbo gadduɗo joni joni ko Baba nde tawno addata teddedi ndi ko kan hano anda ɗum joni noon ko ɗum waɗi no fijo ɗo so tamɓe kamɓe tottano ɗum fijata ɗo hen ɗum noon ha e jewte goɗɗe e yimɓe woɗɓe régie golle mon jooɗi peewi machallah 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 en beltima enen kala Aissata en beltinima équipe AIDS TV no feewi nde tawno vraiment golle ɗe mbaɗɗe ko golle baɗɗe fayida yaaɓeɓe mbaɗi ko ponno wadde ko nde tawno hay détail goto on goppani machallah kadi yo Allah junnu ɗum ha juuta dendagal ko bandiraɓe kaali ko dendagal ko bandiraɓe mbaɗi ko aɗa tesko hen tigui a teska hen tigui wonde yimɓeɓe aɗa wawi wiide ni ko foti ni ɗiɗo batuji ko foti no ɗum ɗo wona hunde wemde mi wasa
wawata junnade on banggue en garti to banggue roɓino to teskoyaji kewɗi mbaɗi hen ɗum noon mi rokkiduma konngol ƴeewa ko kalɗa hen ko adi keɗen gudde yewtere nde bisimillah. eyyi ko noon tigi rigui mi ruttata ko e konngudi ƴeftaɗe toon ɗe no yilirde nde waɗa ha gasi nde machallah nani tigi rigui toɗɗaɓe ɗon wonɓe ɗon e salle ɓe ko kaali ko e kadi ɓe towaka ɓe kadi en nani tigi ekkoji garoji e meɗen kadi noɓe jettiri kadi AIDS ni ɗum mbiyam tan ko yoɓe duwono AIDS ko wona ɗum ko kadi ko teskuya tan ɓe kolliti tigi rigui kuule fedde ɗum ɗo Fouta ɓamtare ene haaɗi tigi rigui neɗɗo gonɗo yilirde sinore nde wona kadi hoorejo walla ko wawi wonde fof goomu e nder ɗum ɗoji section ngaji guure ɗe wayno yeru dokkami ɗum tan koye président Cheikh Sadibou ko kanko tigi rigui woni hoorejo kuptidinɗo yilirde sinore ɗo e duuɓi 3 inchallah ko kanko kadi wonno hoorejo ɗo ene e Mauritanie e tigi rigui o holliri toon kamɓe fof ɓe kolliri kadi mo foti iwde wooda lomtiɗomo Idrissa kadi Ndiayo ko noon e Fatimata Gueyo kadi ko noon ɓen ko koye hoye gonno e section ngaji ɗi goni ɗi kamɓene ɓe goppat tigi rigui wooda lomtiɗo beele ɓe mbawa kamɓene jokkude golle mabɓe to ɓe toɗɗa to wadde so tawi en paami kala gonnoɗo hoorejo catal so tawi Allah waɗi suɓama e yilirde huftidinde nde woni gueɗinirde nde walla mbiyen yilirde mawde nde on mbawa ko mum to catal to foti ko iwde goɗɗo lomto ɗum kamine wawa hettude kadi banggue yilirde gueɗirde ɗum noon en jettiɓe kamɓe foof kadi eɗen mbiyaɓe kadi kamɓe toɗɗaɓe yoɓe jogoro jaam kadi yoɓe mbad kadi ko golle yoɓe mbadda golle baɗɗe faynide bandiraɓe kadi jako ɓendini e mabɓe ɗe ko wona ɗum noon ko mi arta seeɗa e Aissata ko mbiɗa wonde bandiraɓe enen jetta AIDS min to on banggue mbiɗa wiya AIDS fotani yettede foti ko donede ayi communication hande woni foof ko wona ɗum ɗon ko to banggue caméra to ba Amadou Alassane ɓuurolode Babalas e to banggue régie to men technicien o Malal Samba Guissé wondude e Mamadou Diak e takkodide Ramtoulaye Wal en jetti de passage Amadou Sare kañumnen tawno wonno koye équipe janoɗo to jumto ko adi keɗen garta Allah jarama on jarama Allah ne tagi nyawde tagori nyawde